présenter ngi di fou say khalaji abdullahi kaba ko horebe meden gollambe en fi dina ka ligue nationale be golli don ko heewi ko heewi ko heewi place mabbe on ton fewno do he ko horebe wombe inspecteur général ligue nationale lagine don gandi don ko place mawdo hinamo kala wonata don haray on place be zerani en on place ko heewi haray be do kadi kanyu saif alaji abdullahi kaba be do ko imamu be imamu national dabompa julde mawne den kasera lawol do ka dabompa don ko be woni imamu be ben don ko be woni hore be den julde don ko ben ardina e de julde don haray dum kadi ko teddungal modo saif alaji abdullahi kaba ko khalifa be ka tariqatu tijani dum haray ko teddungal modon dum kadi ko ko geli don wombe gelaki ko teddungal mabbe haray ko be hebuden do haray joni tammi duddi yewter den alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wi ay ko dabbirteno gada hettori gani haray be do be hewti do hande ko men don dano buy insha Allah me yaray do hande men don dita haray ko adi ko fu me wi saykh alhaji abdullahi kaba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh harabe wi ko sadi mon ko toli mon mbale hewtugol mon do du weli hitti me weltori dum naam ko mi wolir non so tawi talibabe goddo no nokku sukabe goddo no nokku haray mo du'a yawde jewto ko honno be woniri ton haray si me yoro hande harabe de welti west africa tv no welti senotobe dobe fu kala yudon do mi do andi haray mo welti haray ko sadi ko toli modon haray si me yi on do hande baymeden andi ko on khalifaabe e diina kan kala kamen jettiri meden andi on jettanay men don tawa ko no men falirano haray joni salmine jamaa'un baawu dum don e haray meden faala fiwtinde toppe sedaaji e bangel modon firanon men den fensitanon men den fitanon men den ha men haccio ko laabi e mudum haray tafaddalu maskurin ma'jurin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هاري سيخ على جي عبد الله كبا مدن ووي تنبون دير دو مدن بسوكا بمودن تالبا بمودن من يوتا بره أمين من يوتا بره أمين باي نتو كو بره مكو من بيدو دير دو men beyda wobbe kadi leybe amé sabu wano khutuba mo onu ligo yaltin don on hande kanelaado maaki do sida faala jarmude alla lekki ko fou ko wallata ma jarna alla ko ya ndaru leybe mabbe da tigito dobe mabbe haray dun dun dey e meden beydo dira do bere amé e bere be men waawi beydude ben haray non so seeni ke do hande on salmini jamaa'un haray o wadi do salatu o salatu lando on ko honno o salatu wi'ete o salatu mo waddon do joni o do salatu ko o wi'ete salatul fatihi o ko salatul fatihi na jazakumullahu khair salatul fatihi mi do andi o do ko tijani yankobe buri dumade e makko hay so tawi goddo gono jango no julira en elado façon o do salatul fatihi kono o do ko tijani yankobe buri tabi mari nori kambe mani lori odo no wi esi ga naniri odo tum be wi ay ko tijjani an alhamdulillahi rabbil alamin hande tobere den insha Allah bay ko hande woni senagol mongol do en fuddoray e o tariqatu tijjani de tawde ko on khalifa be kalawol ton haray no wodi ko men humpa e gol lawol
tariga tutijani turugo jidi no duudi kono o tariga tutijani mo menen sukabe ben me yurni seeda e mu'um ono mawbe ben sappin dom men jonnu dom men hare no wodi ko men humpato seeda yo banginan en joni hiden geli nelado Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hazzara ummatahu min al bid'ah be hulbini be rentini mofte mabbe den e fuddudi di fuddugol goddu de gandi hadise wona do dalli no rede nelado Allah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa muhdathat al muhdathat di do hiden andi ko di woni fuddadi di nam muhdathat al umur fa inna kull muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalal fi an-nar o hadis ono jangede o hande men falete beedi tanum men do e kadi fama mahallu hazihi turuq fi ad-din kal qadiriyya wa at-tijaniyya ma'a al-ilmi anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yatruk hazihi al-musammayat harebe de fala fitanum men du seeda e ndugu iwana men don woda ko men hakki haray meden fala dum de tawde ko on handube e mum si men landa ki on onon haray alamu men lando sina sifamu on kati alhamdulillah tafaddalu maskurina ma'jurin ba yettugol Allah e julgol en rado Allah sallallahu alayhi wa sallam na'am ko wawete wiide na'am eden andi Allah ko kanko nili nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam na'am kala ko nulaɗo Allah addali wonata dina na'am ko nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam addi kon tum woni dina na'am eden andi kadi halalu muhammadin halalun ila yawmil qiyamah na'am wa haramu muhammadin haramun ila yawmil qiyamah alhamdulillah kala ko nulaɗo Allah dagini ɗum ko dagoto jokkondira ha nyande dargal iskil e kala ko be harmini ko harmata jokkondira ha nyande dargal na'am ɗum ɗon fo nulaɗo Allah no sallallahu alayhi wa sallam be nelede be seeni ke be yottini e nder duubi nogay e tati na'am ha be hewti e nokku na'am Allah wi be wondema a'udhu billahi minash shaitanir rajim na'am al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina iskin wondema hande hande mi timminani on dina mo mi timmini nemaji an din e modon sabu timmigol dina kan e mo iskin a andi non do na'am baynulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah wi'ima wondema o timminani mo dina ka o timminani julbe men dina ka gila den nyande yalli hiden waawa wiide hande kadi hinol hoddi ko beydidite hore mum heddaki heddaki bay Allah holli timmi Allah holli timmi haray ko addata ko enelaado makko on timmi hara timmi na'am yalli est ce que hino wodi ton ko nulaado Allah yottinali ko goddo go arata yottina nela do ngo yottini fo o yottini fo na'am ballagha ar-risala wa adda al-amana wa adda al-amana o yottini nelangal o timmini holare de wallahi o yahi Allah no yarlimo kan kadi himo jabi yarlu ya Allah no wonire joni no ko gonga sa yi ko ko nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam ma ki do be rentina julbe ben e piji fuddadi piji fuddadi na'am be ma ki e der o hadisa do kullu bid'atin dalal dala na'am yakum muhdathatul umur fa inna kull muhdathatin bid'ah bid'ah wa kala be attani hay fus be mobi fo tapiji fuddadi din fo ko di kala piji kesi din fo ko di fuddadi na'am ko piji fuddadi e kala piji fuddadi din fo ko ko di majjere